Nene, hannde noon hara na sabu miijo micco. Nene, hannde hara na sabu noon kulol Allah. Nene, hannde wonki solayno. Nene, hara na sabu noon ko mi accata on ɗo ko, ko mi ekkata golle an nden ɗo ko. Mi immotono ɗo mi yaha haa Lagine. Min e Muso min ngiira gite nayi. Gooto e amen laato fure. Wuuroowo on wuura. Kono nene, aduna on no yaaji, kono no faadi ka fottete. Ummu Sow ko waɗi lan kon. Jaaja ko waɗi lan kon. Hay julɗo watta ɗum julɗo ɗimmo mum. Na fii non goɗɗo waɗu neene gooto mum. Si tawi hanki, min e Ummu Sow ko mi neene gooto. Hannde na mi neene gooto, na min baaba gooto. Mi faalaaka Ummu Sow aduna e laakara. Min e makko lannidii men haa pooma. Karim, habbito, min mi faama dus ko ɗa woni. Ko ɗum ɗa woola, hiɗa woola fii jaaja ma, hiɗa woola, hiɗa wulla. Ko ɗum waɗi, ko ɗum waɗu ma? Nene, jaaja ko waɗi lan ko wowlataako. Joni wolnan acca wullugol. Nene, jaaja o ƴetta o tooña lan. O tuunina lan. O winda lettre. O winda lettre. O siŋina lan. O tuuna innde an nde. Nene. O waɗa innde an. Waɗi acciti gonɗi ma ni wolna lan min mi faama. O siŋina lan kadi. Hoore ko mi anndaa fii mum. Signature an woni. Addi o lettre. Hajjatu Fattu. Karim. Ko woni Kajjatu? Nene. Ko on joɗo mi faalno jombugol dewgal sunna e farilla. Jooni noon Ummu Sow, o daro o winda ɗum ɗo. O siŋina lan. O tuunna innde an nden, nene. Min fattujo nattaaka. Min fattujo nattaaka. Min ko mi ɓilla sili ko a ɓilla sili. Fattujo nattaaka. Aha, si na mi faayo. Ko on jiw arno ɗo ƴanti lan luwaasi ɗin ka. Ko on? Kanko. A hersi hoore ma. An alaa ko jomba sina fattujo. Eh? Aha, ko ɗum waɗi mi inni ya jombo o debbo weldijo, a wiɗa a jombata. Jaga ko sabu o. A hersi hoore ma on no. A hersini lan kadi. Yimɓe no okkorde lan mbuuɗi diggi ma. Yimɓe no waccude lan sabu ma. Eh? An a tawa a alaa mo jomba sina on fattujo. Mo alaa hay ka waala. Eh? Kono nene, ko Allah tagata yimɓe ɓen ka. Kanka na kanko yeli waɗugol fattu. Nene, na ɗum woni problème o. Naare ko ya windi ko. Awa min no woɗa jombaali mo. Eh? An ko ma mi hoolori. Kan woni fii an fof. Ko ɗum waɗi mi yeetino ma. So yehi Gine ɗo, wota o ñaamu ka goɗɗo. An on ɓe ñamminima. An on ɓe ñamminima. Kono ko junngo waɗi o junngo ittay. Mi yahay karmo ko fii ma si Allah jaɓi. Tele to. Heccitan! Nene. Citan. Kajjatu. Jaabolan fii Allah, jaabolan. Jaabolan Kajjatu. Ko ɗum mi watta. Allo? Allo, oui, on jaaraama. Jaaraama, na alaa toon? Jam tuma non koy. Jam tuma, alhamdulillah. Ko Kajjatu mi faala yewtude golle mum. Hino mo ɗon? Omo faalɗaa yiide? Hajjan faala yewtude e mum. Ene, mi yeetaaki ma yaa selu o ɓiɗɗo am. Na? Mi yeetaaki ma yaa selu o ɓiɗɗo am tout tranquille. A waawataa selde o. Accaa keɓilanɗo. Ko honto rewɗon heɓuɗon Hajja? On fayda ɓiɗɗo mon ɓe anndi onon, ronkani on. Hirjude ko haa ka jimɓal. Ɗum ko min ñanden ko ɗum ƴeewi ka mon ton, ɗo yennanani ɗon aybinana. Jaka ɗon anndi ko biisuɗon kon. On faala ƴettude Hajji jombana ɓiɗɗo mon. On faala forsude mo jombana mo ɓiɗɗo mon on, ɗon faami tigi ɓe giggol. Ko fiɗaa o fus ko haaju mon jokkuɗon. On anndinay on ɗon yo gooto. Min kadi on waawataa fendugol lan kadi. On katto kono on ronkay. Iyo, ko ɗum jaabotoɗaa mi? Ko goonga, Kajjatu na ɓiɗɗo am, kono ko min fii anndi fii Kajjatu. Ko min anndi fii makko. Accii taw sa, an. Ene an. An a waawataa selde o. Kala rewɓe ko, rewɓe ɗuuɗaa e ndee saare, haɗi selaa o. Kajjatu faalaaka ma hannde, faalaaka ma janngo. Kajjatu faalaaka ma hay ka waɗaɗaa waylaɗaa. A nanii? Ko min non duwa on lannaade ko rewɓe ɗuuɗaa. Ono ko ronku ɗaɓɓande ɓiɗɗo mon on ɓeyngu ina Hajja. An anndinay Ko Kajjatu wonta ɓeyngu ɓiɗɗo an on. Ko an ɗaɓɓata debbo goo. Ko Kajjatu woni ɓeyngu ɓiɗɗo an on. Kono noon, si Allah jaɓi, enen ɗo en huwondiray si mi maayaali. En huwon, en ndaara enen. Kono ko ɗon wullinay lan. En ndaara enen. Awa. Gasi. Gasi. Awa, mi nanii ko wowluɗaa ko. Min kadi si en huwondiray si Allah jaɓi. A inni ko a, kono habbona. Hey, intérêt moɗen, intérêt heɓaani hanki ko wolantammi. Gasi, en ndaaray si Allah jaɓi, si mi maayaali. Noy? Allo, e Linda. Ça va? Ça va bien? Artude e waynidiri. E waynidiri moƴƴan. Ewa, gasi. E, ɗa anndi, tuma hiɗa lan ka maa ɗo wo, haray ko maapunde. Hannde kadi miɗo mari ɗo problème. Janno miɗo maapi ɗum de kadi moƴƴa moƴƴa non. Lan faalaa yeddude e Hajja, kono mi ronku. Mi noddi mo haa mi ronki, o alaa ƴettude. Hay mi noddi o debbo mo wennata neene. Ɓaa na neene makko non, o heɓɓitingol on neene. Hay on mi noddi, mais min alaa faamondirde. E, an a noddi neene ɓe? Mi noddii ɓe. Kono ɓay mi noddii ɓe, min faamondiraali few. Karim. Karim, ko haɗi si tawi ɗe anndi ɗa yiɗi Hajja yer tuggande mesela? Ko haɗi acca Hajja, accitaa mo ton e bonheur makko, parce que ko woni ɗon, ɓen ɗon ɓe yiɗani mo jam. Sela mo ɗon Karim araaji o kaali noddugol mo ñande wo ñande. Linda, no woodi ka faamaali. Ay, ɓe yummiraaɓe, ɓe yiɗaa Hajja. Ko intérêt maɓɓe ɓe jokki. Ɓe faala ƴettude Hajja jombana ɓiɗɗo maɓɓe on. Ɓe faala forsude Hajja jombana ɓiɗɗo maɓɓe on. Ɗum le, ɗum marsataa. Ɗum marsataa. Min mi jooɗotaako mutta gite an nde mi yi'a ɓe naada mo ka moƴƴanaa mo. Ko ɗum waɗi mi faala, hay so ko yaa surprise mo fii yo ar. Fii Allah, fii tuya mi waawa yiidude. Karim, mi fenantaa ma. Mi surprisataa Hajja fes. Si mi noddii mo, si o waawi arde. Awa, so o waawaali arde kadi mi forsataa mo. Anndi ko no faamata. Ni, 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 ni. Hajja ka woni ɗon, o forcé woni hoore makko. O yiɗaa on gorko. O forcé woni hoore makko. Miɗo anndi c'est vrai que mo seetinani lan mo moni. Kono min kadi naa mi woni erreur on. Ko faamata on lettre, naa mi windi on lettre. Ko jaaja windi on lettre piège la. Mi anndaa fii lettre on. Karim, ko honɗum woni e nder on lettre? A janngaali lettre on? Janngaali lettre on, parce que mi promettuno mo, no mo jonniri lan non, ko non mi jonniroyta ma. Ko ɗum waɗi mi ndaaraali. Awa gasi. Ɓay Allah ɗo a janngaano lettre on, a fotino mo kadi a janngataa. Jooni selluno laisse tomber. Jooni min mi faala, yaa yeetoran ko honno wallirtaa lan men yiida. Karim, wo si unooɓe suuɗindiri leynaaki, ko unetee kon laaɓataa. Mi waawataa ma wallude e Hajja, mi anndaa ko honɗum woni problème ma e Hajja. Mi waawataa ma wallude e Hajja, mi anndaa ko honɗum woni nder ton. Si mi faamaali, mi waawataa. Linda, ko woni hakkunde an e Kajjatu kon no tiiɗi. Kono ɓay ni mi yewte, mi yewtete. Kajjatu ko mi imminoo ɗo mi vacances Guinée. Ko ton min e makko min hiidi. Fewndo no min hiidayno, hari on suma ŋari alaa, jawdi alaa. Hari on suma fus alaa. Sinaa fii giggol tun. Beru on vacances ko mi wonnoo ton fop, ko min e makko wondunoo e hoore giggol laaɓungol. Ko e hoore, ko e on suma jaajan ukkiti e nder mon, tawi o yiɗaa. O windi non on lettre. O haalani Hajja, Hajja na ɓii halal. On suma non Hajja anndi o debbo wonnooɗo mo ne'ude, jaka na o won neene makko. Ko on suma non o suuɗi, o ari Dakar ga, o change innde, o inni ko Hajja o wiyetee. Hajja ko Kajjatu wiyetee, min ko Kajjatu mi anndi. Hari ko gatto o yeeyanoo ka luumo. Kono a yii ko Allah watta kon. Hay ɓay o arii gaa kadi, mi laɓɓiti mo, mi wakkili haa mi anndi fii makko. Donc miɗo anndi alaa waawoowo lan wallude si naa an. Ko ɗum waɗi fii Allah yaa walla. Ah, Karim. Naa meere. Naa meere Hajja lanndaama ko honto woni famille makko. Hajja yiɗaali sifaade. Naa meere sa lanndike Hajja ko honto woni o jaɓataa haalde. Ah. He, no yurmina. Kono Karim, a mi anndi ko honto wonanɗaa Hajja. Mi wallete haa yiyaa tawa mi walliima e Hajja. Mi wallete Hajja haa weltoɗaa. Mi prometiima min kadi ɗum ɗon. Ɗum ɗon mi ƴettay fii mum. Mi wallete Hajja. Ok, Nene. Jooni mi faala yaa noddu mo. Annden ko no mi wiyata. Jooni ni? Hii, noddu mo tun annden ko no wiyata quoi. Allo, Hajja, honno way, ça va? Welde? E wayrindiri ɓa alaa haadde jooni. E min ni, mi anndaa janngo si tawi a waawa hettaade ara ga yewte fii mariage ma on, ko honno wonɗen mo préparirde ka. Janngo e 16 heures si tawi ɗa waawi arde ga, ara ɗo yewten fii ɗum on. Faamondire. Fii organisation mariage on. Ee. Jooni, toutes les façons, après mi noddete, parce que lan doit yaade ka salon. Ee. Ɓen ɗon noddi la robe mo mi commandino on fii on, donc ɓe inni la wo goɗɗo ari ƴetti mo, min ni non, non, ko on tun mi faalano. Donc lan doit yaade ton, min ndaara si tawi mi heɓay ɓuri on ɗon ma a, ɓay haray ko min atti ƴettude robe on. Min ndaara ko honno ka, parce que robe on anndi mi hollima mo ka photo mo labaa ka. D'accord, jooni janngo trouve 16 heures, s'il te plaît, ara, ara lan habbi ma na. Y a pas de souci, y a pas de souci, Dalanda. Non, ok. Ok, merci. Merci beaucoup. Merci, bisous, bye. Ok. Linda, vraiment, merci beaucoup. Mi weltanike mo moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa no. A walli lan, yo Allah walle, yo Allah yoɓe ko moƴƴi. Alaa problème. Jooni mi yehi. Merci, non? Merci, nan. Merci beaucoup. Merci beaucoup, vraiment. Merci. Non, mi ɗowtaali ma, non? Ah, na fuy, merci. Karim. Eh, kono seytinɗa? Depuis jannguɗaa o lettre, hiɗa seytini tun, ɗa seytini, ɗa seytini, ɗa pooɗi tun ko honɗum ɗa seytini, ko honɗum waɗi? Onon tigi, on anndi gila on suma miɗo seytini. Ko on ka lantuɗon lan ko honno mi seytini, on anndi haa gasi. Si ko fii on jiwo wonɗa seytinde, on Kajjatu gatoojo, mi fattu naattaa ka. Min, Mariama, fattu naattaa ka. Ko ɗum ɗon addu non. Nene, fii Allah e hooti Annabiijo, mi nanii ko wi'uɗon kon. Ɗo waawi lan no ɓuttinande jooni. Jokkon affaire ji mo, mi jokka affaire ji an, nene, fii Allah e hooti Annabiijo. Min mi waawataa ma ɓuttinande. Hee kan. Ayo debbo mo mi inno ma, mo mi hokkii ma, ya jombu. O ari o ƴanti lan 300 beñi makko ko ñawno lan ko ɗille mi yoɓiri luwaas. Mi faala ya geru gerte ɗen fop, jonna lan mbuɗɗi. Ma jaɓa an e debbo on jonnondira. Tek. Ñande lukkitinoɗon sakku mon on, ƴiwɗon ka on debbo. Min ni neene, o debbo jonni on mbuuɗi, inno on na haaju an, sakku mon on no yeccila. E jakal o jonno on mbuuɗi. Awa mi anndina on piyu ngootum. O miila min Karim. Na mi hiɗiroowo goɗɗo sabu jawdi. Na mi jommindirayɗo e goɗɗo kadi sabu miilegoy. On trompike. On debbo. Fewndo hiiduɗon haa welduɗon, min Karim mi annda. Fewndo ñawlondirɗon, min Karim mi annda. On yehi ton haa difi jombe, min Karim mi annda. Fii Allah e hooti annabiijo, yoɓindire ton kadi ñamaalɗe hara mi anndaali. Jeeji on neene, miɗo hersa on no moƴƴa moƴƴa non. Val. Ko sama kala wonɗa. Ɗin mbuuɗi yoɓete. Ɗin mbuuɗi yoɓete. Ma suɓoɗa on fattuujo mo faalɗa jombinde ma suɓoɗa lan min. Ko ɗin mbuuɗi yoɓete. Ɗin mbuuɗi yoɓete. Min on yoɓata. Ay, sa yoɓali o yalta. Yalta on to. Yalta ɗo. Awa si mi yalte ɗo buy yaltay. Parce que min kadi yurmeende fof mi wallinayɗa, parce que ko ɗum mi darante on wallinɗa fii yurmeende. O appartement, ko mbo yoɓi ɗo avance 3 mois, 750 000, ko min yoɓi ɗi. Min kadi jontelan mbuuɗi an ndano si mi yaltata. Jooni habbi Karim lanndo ma. On avance ko waɗɗa ɗon 750 000. Ene, ko min tun wonno walaade e majji. Wona en fof. Aha. Jooni kon ɗon jew suɓiɗa accuɗa lan min. Min neene ma heɓuɗo ma o. Hersina lan e o debbo. Mi yaha ko o debbo, mi wolna o debbo fii ma. Debbo ƴetta fii ma, debbo ƴetta mbuuɗi jonna lan fii ma. An tawa ko hersingol lan. Anndi ko mi yetto ma? Jeru tun jonta an mbuuɗi. Ɗum non ka anndi. Oɗa jiwo fattujo non wonga jom mbaali. Accata o debbo marɗo mbuuɗi. Inna lan. Non. Ɓeyɗon heɓa mone.